wa waccu ko lay waaw dama mo may jël rek okay so what if you don't come in and kill bibe fulbe jam kirron bibe subalbe yarimaabe jaraate bele ba chaapale maajiri mba jaasoli wudi njura sambanta jogobe on jam kirron tay dilinta dilede ko worbe subalbe be mbiyam mi danga neri kunori gaynde jam tay ko jamdi kelori jamde jam nyalla wala en so wiyama dilede diller ko do e madina subalo dilinta dilede ko bibe subalbe susbe sasbe wotri be jijam sagaraabe sagada ramani tay so wiyama ramani tay de bubel wambaaki wonni sagu gi duugo furdi woni en battidido kono woni en keddo tagal kono Allah hokko woni hedde yeso wonno tedugal tudara yertere kono en way jakkaade taw ko kecce dum non Allahumma salli ala sayidina Muhammad kuccenen jammo
ma holle woni fo ma nan woni fo ma yimi sar yidir yidir sabi allah sar anir anir sabi allah yitte hebeli ho dani mi yitte sada bu ho dani mi weli me yitte abara ninjami bu lewe bu jeri Rubi ayran ko sama Allah na jir ali kunga binti ala han sayi abu ala san sayidu abu usman sayidu demba mamadu demba chile bi kan samba huray jibi gen ban hodi umar bi ali banna sama jibi galla hodi abdullahi jibi galla mamudu goro amadu samba legel amadu la wafa bule wedu jeri bule wedu jeri
ceerno Abdourabbi Ndiadj tamba alde Abdul Aziz Dabbat Ndiadj demba ndjay adjara ndokel go ayo kwata fifiri hande ne wadi fayidde arnobe bebe melti be ngarani be ngari haame fifiri wadi fayidde laade ne awnye ne awo bebe machallah jalta bebe yimobe pekande rewbe sugal be nyanti ha jodi e morantaabe mayangal machallah hande yimbe bi jigi ko wite ko final tawa machallah
Madina Subala Nabe. Madina Subala Nabe. Madina Madina.
assalamu alaikum ko andi wadi be poti noddude buri wasde distribuer e kodor de gendarmerie be e der min yon pam gendarmerie nationale partout e leydi senegal e beni hen te ala ko wadi be do sona habade bulfale habade wargo e violence dum non bandirabe on ji e gila hanke ha joni eden gonde beedo be ganda horma ko kabbe tinidum en ha tidi dadibe kurwaji e be dema duwa o yo lawol gol yaaru yeso yo wote hare wat hanki mi yido sukabe be ganda horma image ji mi en belanimi ngada ara yoto ar sikko ko jogi do khalis kerdo juurma tawa ko jarda bulfale ha wi tat ya allah muslimen ne jaro bulfale bulfale ko ko nyawnatde c'est ce jour mon nawi docteur mon wodani dum non min beltinima sécurité o timmodo min beltinima onone kadi bandirabe min sabo onone wadde programme odon bawno wadde odo programme ba so noddu sécurité o kono non min beltinima on min beltinima Oumar Moutar Belal umme de gila ji hojo e kanko e Sirif Amadou Haydara e wondude soknaajo Oumar Moutar Belal on woni Fatimat Yereba et dendangal lewen don sen merci papis baranga